page 110 et 111 ka tafsir Qur'an de sura 5. Wa min alladhina inajiya be galu be inna min an-nasara ko min an-nasara be ko immorde ben akhadna won ko men nangi men jetti mithaqam ahadi mabbe ndi fanasu be jetti hazwan gebal mimma dhukiru bihi immorde konko be wajuraymu fa ghurayna menen kadi men libi baynam hakkona mabbe al adawata ngayngu wal baghda e konnagu ngu bewni ayrube hasondirbe ila yawmil qiyamati hanyande dargal wa sawfa yunabbi'uhumullahu aray Allah onnohum pitabe wondude yobugolbe bima kanu sabo konko be latisna ona hibe golla ya ahlal kitabi kono yimbe defte qad ja'akum gomdi ari on rasuluna nelado amen on Muhammad yubayyinu lakum hima bangina on labbina on kathiran ko dudi mimma kuntum immorde konko latino don tukhfuna hedon suuda ino minal kitabi immorde ka deftere wa ya'fu mo ya'fu o fanka an kathirin gaay ko dudi qad ja'akum gomdi ari min Allah immorde kala nurun annora wa kitabun deftere mubinun feeñunde yaadi mo bihi Allah yahdi bihi Allah ino fewnira nde do deftere manittaba kala jabudo jokkude ridwana o yarlu e makko on ko welatama kon kanko Allah subul salam doni lawol islam gol lawol kisi lawol buttu o yukhrijum ayaltinabe min az-zulumati tabini be kefiru ila nuri wadda be ndaygu islam bedini e dunga e makko wa yahdi o fewnabe ila siratin fadila mustaqimin fewngol laqad kafara alladhina gomdi yeddi ben qalu be inna allaha wande allah huwal masihu kanko ne me masalla ibnu maryama biddo maryama o kuli faman yamliku kombo wawani goddum min allah imorde kala shay'an goddum kombo wawi goddum in arada salla fala ma yuhlikande halkatal masiha me masalla ibnu maryama biddo maryama o wa ummuhu ayyuma makko ala wa ma fil ardi be mo be kaledi jami'an beden dangal walillahi kullu wadani mulku samati lama gol jeya kamule wal ardi elaydi fama baynahuma kon hakkude majji yaqul kanko allah mo taga ma sha konko fala tagude wallahu allah ala kulli shay'in do kala hunde qadirun ko o wawdo wa galatil yahud al yahuda be wi wan nasara an nasara be na hanu menen abina wallahi ko men bibbe allah wa hibba'uhu ko men jatiki be makko qulu be fenay falima yu'adibukum akon le wadi si Allah lettira yambe dunubikum bakkatuji mon si on bonni mon tubali parce que antum ono basharun kon neddo mimman khalaqa jaabe be o tagi yaghfiru mo yafo liman sha'a mo yidi yafade wa yu'adibu mo letta man sha'a mo yidi lettude walillahi kullu wadani mulku samawati la magul kamulidi wal ardi laydi wama bainama kon hakkunde majji wa ilayhi ko faade kama kal masiru ni rottorde ya halal kitab kono yimbe defte qad ja'akum gomdi ari on rasuluna nelado amen yubayyinu lakum mono bangina ala fataratin edo tajontinal ko doni edo distance min ar-rusuli mordene labe be goddo no feƴƴi goddo arali ko doni tajontinal o ari fewdo don an taqulu fi tun wata wi oy menen ko harno men gomdina Allah ma ja ana ko ba arali men min bashirin imorde weltino wala nadira wana hulbino sona menen kadi men jabayno Allah dale fakade ja akuma gomdi yari on bashirun weltino wa nadirun e hulbino wajotodo wallahu Allah ala kulli shay'in do kala on kadi dum ko edo kala Musa ante to manan nabi Musa ma kanno le komi be makkobe ya qawmi kono yimbe udhkuru jante ande to neematallahi neema Allah alaykum wa adi on edo mo ede ja'alatum wadunu fiikum hakkune mo anbiya annababe wa ja'alakum awadum mulukan lambe wa ataakum hokki on modi malam yuti konko kala hadan hay e goto min alalamina imorde tagefo windere makko tag windere modo ya qawmi kono yimbe udkhulu nati al-ardh ilayda al-muqaddasati la'abundi allati ndi kata wallahu lakum di Allah windani on farlani on yon nato wala tartaddu watan rutto watan yiltito ala adbarikum edo bawo mo fatan ngale buruto don khasina kompirdobe aya on no mari sababu nuzul on nodday ka 657 6053 09628 même numéro 630 même numéro qala be ya Musa kayo Musa inna fi anduno nder den sare qawmani be jabbarina dundaran kebe wa inna menen
lan nadkhula min natata inde sare do hatta yakhruju ha ben do yalta minha e mayre fa yakhruju sibe yaltinon minha e mayre awa fa inna min hada dakhiluna min natay qala rajulani worbe lido wi min alladhina jiyaben yakhafuna hulbe Allah an amallahu bi Allah unnimin alayhima edumudum be unimin din islam e iman e tauhid ben do inni he udkhul alayhim yahinatira non be albaba kadambugal sare kala tindinirani on don fa idha taghaltumuhu sunnati di sare den kadambugal fa innakum ghalibun fola be ko be dudi wo sabu ala allah ka Allah fatawakkalu ko hanu